En kawriɗo en pour séance vaccination oɗon gandi ñaw kewɗo e leydi meɗen ndi wona leydi men aduna o foof guila rawane ha faade joni wona hitande bon te anduɓe ɓe ƴeewi ko yimɓe mbawi habtorade ñaw o tan ko gueɗe ɗiɗi woni geste barriére ko haalata no guila adan guila vaccination soit feeñ guila pinguji ɗi soit feeñ woni wadde murde yeeso mum wadde masque lodde juuɗe muɗum e ndiyam e sabunde walla waɗa gel woɗɗodirde yimɓe goɗɗodiri hakke no wona metre saɗa isla aussi gisla e ɗum ɗo ma joguma walla e mouchoir beddoɗa à part ɗum caggal ɗum ko vaccination tan woni ɗo pour le moment vaccination o noon yimɓeɓe kaalino hen ko heewi haade ɗum arde kono joni mbo sikki yimɓeɓe paami ko nafoore meɗen tan mere woni hen eɗen jeeya e leyɗele gadiɗe dañde vaccin e Afrique ɗum noon eɗen mbaɗa remercier président de la république men Macky Sall par ce que omo jeeya adiɓe addude vaccin e nder Sénégal ɗum noon so ari poɗɗen ko dogande ɗum kono ɗo kam résistance o mo sikki natti wonde ɗo on jini yimɓeɓe gardi probléme o kay ko yo yimɓeɓe jiɗɗo fof yo heeb par ce que joni on jii yimɓe ne mbawi hewde ni te ko joga ko heewani kono inchallah ɗo e balɗe ma goɗɗi vaccin ji goɗɗi ngar beele cohluɗo foof tan wawa dañ ɗum so Allah jaaɓi. Kono monsieur le maire won erama mbatta faade hande ɓiɓɓe diwan mo maɗo sona yoɓe ndento ɓe ganda ñaw o ne woodi aɗa andi sa yiyani tan peut être aɗa yedda mais so heeɓima walla a yii hankkadi nattat yeddude min de mi yeddani mbaɗa andi ñaw o ne woodi te kadi oɗon jii ɗum kam koye aduna o foof sa huɓɓi télé ma tan walla radio ma heeɗima tan andan ko aduna o foof ɗum ari te safara muɗum ko ɗum ɗo tan yiya hen kene wawi hadde ɗum wadde yaaje e leyɗele he ko vaccination fesade nde ɗum noon enen fof dogen payen hen par ce que enen fof saago meɗen ko ñaw o immoɗo pour le moment ittata ɗum ɗo tan ko enen fof pesa ɗon so enen fof en pesima tan min mi fesima an a fesima o fesima so ñaw o ari en jaɓɓata makko taw ala ko waɗata hen so Allah jaaɓi.